e lawri dejinde ko hello mabbe jabborgo go tan hebete ala ko heboto goddum e service aji digital ji keddidi dum addi cadeli kewdi to bangal faggudu joni tefori udditama halfina dum ko saldo hertorndu banandaji e wadetedi e dow internet alhaliji njanguli internet woni cybercriminalité ina lay e der Afrique. Clément Domingo kompitido banandaji dow internet andini Sénégal no foti wadde wana France ngam habude no haniratini e di bonandeji. Quand vous êtes en Afrique, parce qu'il n'y a pas ce même niveau de coopération. Ko dum cadele mawde e Afrique hedbe e ndenago be ballondirta e won fannu hankadi Sénégal foti wadde no France ni walla leyde kewde Europe ngam habade o alhaali so yimbe donki gollade sabu yanede e bangi internet ina hamni sanni. Il y a une cyberattaque, c'est problématique. Ngu njango e dow internet ngu meeda yede hono mum siftini en kadi e hitande ujune ɗiɗi nogasi ɗiɗi hindu suudu topitinu ko fati e service aji téléphone e jokkodiri e dow internet e nder leydi ndi no wiye ARTP heɓino caɗele njango informatique hono ɗe e biyol Interpol banandeji gonaɗi e waɗede hande hirnangue Afrique e funnangue Afrique capanɗe tati e nder temederwel e majji ko e dow internet woni e wadde.